dinema fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to madina alaheri to gadiaba kadiel to gadiaba ngomaɓe to kolomina to basamula to guedema kon takko sana yona toon to fose karta kamana karta to radio pinal ñoro kabaruji meɗen coftal bali taw koye ɗemgal pular ma en fuɗɗoro toon to série a mbo leydi italie haalen kay e ñalgu sappo e ɗiɗi potide mum jokki toon to leydi italie man yaha toon to bundesliga mbo leydi allemand e woni toon to premier league mbo leydi angleterre ha toon to ligue mbo leydi france etteɗen ceerno saydou abba kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular man yaha toon to la ligue santander mbo leydi espagne bisimilla mono kettuki watagode joni joni jañude jam ñalle moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique eɗen woni e hoore bir jeenayyi lewru jolal hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal pular enen mbirɗen e gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to série a mbo leydi italie haalen kay e ñalgu sappo e ɗiɗaɓijo e kikiɗe hanki pottite mum fetti toon to leydi italie e kikiɗe hanki noon saga wattuji nogas fawɗi hojomaji capannayyi e joyyi ko ɓeydeteɓe sa solo kañum tigui jaɓɓino bologna ngal ɗon pottal noon ko sa solo fooli bologna balluji tati wondude baliyel gotel e ñalawmade noon pottite jokki toon to série a mbo leydi italie hakkude ɓeɗoyte brescia kañum tigui jaɓino fc torino ko fc torino noon foliɓe kay balluji nayyi wondude ndiga oɗo sangata halten ɗo ko inter mbo milan kañum tigui jaɓi elias mbo verona ngal ɗon pottal noon hingal yaare kay hojomaji capan tati kono noon ko ɓeɗo wiyeteɓe elias mbo verona kañum tigui taw heeɓi loggude loggel gotel wondude ndiga hande noon toon to série a mbo leydi italie ma kay pottital gotal fettu saga wattuji nogas fawɗi hojomaji capannayyi e joyyi toon to dingral san paulo ngal napoli ko napoli mo kalid koulibaly kañum tigui jaɓoto jeenafo taw noon ko kamɓe tigui udat ɗen ɗon potite kikitande toon to leydi italie hande noon toon to série a mbo leydi italie ɗoɗen ñalgu sappo e ɗiɗo ɓijo ma jokko e kiki janggo ma ñalgu sappo e ɗiɗo ɓijo jokko kikiɗe janggo saga wattuji sappo e ɗiɗi fawɗi hojomaji capan tati ko ɓeydeteɓe kaliyari kañum tigui jaɓɓoto fiorentina so ya wattuji sappo e joyyi yoni ma pottite jokku taw ko ñalgu sappo e ɗiɗo ɓijo toon to série a mbo leydi italie lasio mborom kañum tigui jaɓɓoto ɓeɗo wiyeteɓe lecce ko wattu tan sampdoria jaɓɓoto atalanta mbo bergamo udinese kañum tigui jaɓɓoto espal so ya wattuji sappo e jeetati fana e hojom ko ɓeɗo wiyeteɓe parma kañum tigui jaɓɓoto ayc roma e kiki janggo noon pottal ɓurgal fadde toon to série a mbo leydi italie ko hakkude ɓeɗo wiyeteɓe juventus mbo cristiano ronaldo kañum tigui jaɓoto AC Milan toon to dinglal alliance ngal torino sen imima toon to série a mbo leydi italie no mbirɗen gardidi kabaruji meɗen coftal bali taw koye ɗemgal pular man yaha toon to bundesliga mbo leydi allemand e wondude toon to premier league mbo leydi angleterre taw ten ceerno seydou ba jaam ñalle ma ko ɓuuri tentu toon to premier league mbo leydi angleterre yawur seydi diallo ceerno oumara diallo jaam ñalle moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique kabaruji men coftal ɓalli puɗɗorten ko toon to leydi angleterre kalen ko fate jenkiɗumo premier league gudditaɗe kikiɗe hanki taw kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe norwich city ko kañumen tigui jaɓɓino watford ko watford heeɓi folde ɓe galle mabɓe caggal kayɗe keeɓi carton rouge e galle mabɓe loggi ɗiɗi e wondude ndiga ha joni gonɗen ko toon to leydi angleterre kalten koko fate ñalgu sappo e ɗiɗi ɓiiji mo premier league mo leydi angleterre jokki e kikiɗe hannde ko ɓurno maw so yilluyi ɓeɗo wiyeteɓe newcastle ko newcastle eɓi foldeɓe loggi ɗiɗi wondude loggel gotel Burnole ko kañum tigi jabbino West Ham ko kamɓe pooli West Ham loggitete wondude ndiga ɓeɗo kadi wiyeteɓe Tottenham ko kañumen tigi jabbi ɓeɗo wiyeteɓe Sheffield United match o noon ha waɗi ko ɗekki gotel e gotel Everton yeehi ha toon to Southampton ko Everton fooli Southampton e galle mumen loggi ɗiɗi e wondude ndiga ɓeɗo wiyeteɓe Chelsea ko kañumen tigi jabbi Crystal Palace ko Chelsea fooli Crystal Palace loggi ɗiɗi e wondude ndiga potiti ɗi ene poti jokkude ha toon to leydi Angleterre ko fate ñalgu sappo e ɗiɗi ɓiij e waktuji sappo e jeetati ne fayi hojomaji capantati taw kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe Leicester City jaɓɓoto ɓeɗo wiyeteɓe Arsenal e kikiɗe janggo e waktuji sappo e joyyi ko ɓeɗo wiyeteɓe Manchester United jaɓɓoto Brinton e waktuji sappo e joyyi ha joni ko Wolverhampton kañumen jaɓɓoto Aston Villa e waktuji sappo e jeeɗiɗi ne payi hojomaji capanɗe tati ko Liverpool jaɓɓoto Manchester City musidɓe e tedduɓe ko ɗum ɗo wonno kabaruji men komin toganno e ɗemgal Pulaar ko fate leydi Angleterre. ceerno Saydou Ba Allah jarama toon to Premier League mbo leydi Angleterre oɗo sanga ko Leicester City kañum tigui jaaɓi Arsenal ngal ɗon pottal hingal yaare hojomaji joyyi hay goto taw loggan goɗɗo sen imima toon to Premier League mbo leydi Angleterre ceerno Saydou Ba man yaha toon to Bundesliga mbo leydi Allemand haalen kay e ñalngu sappo e ɗiɗi ɓiijo
ko noon tigi Seydi Diallo ceerno Oumar Diallo paaɗen ko toon to leydi Allemagne kanen ko fate jencude mo Bundesliga mo dowla Allemagne e ñalngu sappo e gooɓi guddiɗo e kikiɗe hanki taw kadi ko ɓeeɗo witeɓe FC Cologne ko kañumen tigi guddit sanga nde jaɓɓi ɓeeɗo witeɓe ofane ko ofane ka heeɓi folde ɓe galle mabɓe loggi ɗiɗi wondude e loggela gotela e kikiɗe hande pottitiɗe ni jokkuno toon to Schalke 04 ko kañumen jaɓɓino oɗo équipe biteɗo Fortuna ɓe mbaddi ko ɗekki tati e tati Auguste Bourg ko kañum wi ha toon to Paderborn kay foola e galle mumen loggel gotel e wondude ndiga ha joni ko toon to leydi Angleterre kal woni ko fati Bundesliga e ñalngu sappo e gooɓi ko ɓeeɗo wiyeteɓe Mayence ko kañumen tigui jaɓɓino Union Berlin ko Union Berlin kay heeɓi folde ɓe e galle mabɓe loggi tati wondude loggi ɗiɗi pottiɗɗe kay ne jokkude ha toon to leydi Allemagne etta Berlin heeɓi kay jaɓɓade RB Leipzig heeɓi folde ɓe e galle mabɓe loggi nayyi e wondude loggi ɗiɗi pottitte ɗe ene jokki ha joni toon to leydi Angleterre e waktuji walla jafon toon to leydi Allemagne e waktuji sappo e jeetati ne fayi hojomaji capantati ko Bayern Munich ko kañum tigui jabboto oɗo équipe biteɗo Borussia Dortmund e kikiɗe e janggo e waktuji sappo e tati ne fayi hojomaji capantati e ñalngu sappo e gooɓi ene jokka toon to leydi Allemagne taw kadi ko ɓeeɗo wiyeteɓe Werder Bremen ko kañum tigui yata toon to Borussia Mönchengladbach ha joni e waktuji sappo e joyyi en fayi hojomaji capanɗe e tati ko Wolfsburg ko kañum tigui jaɓɓoto Bayern Leverkusen e waktuji sappo e jeetati hay hojom goto fawaki ko ɓeeɗo witeɓe Francfort jilloyto Fribourg. ceerno Saydou Ba ha hande ko toon to Bundesliga ñalngu sappo e gooɓijo e oɗo saan kay ko Bayern de Munich kañum tigui jaɓɓi Borussia Dortmund ngal ɗon pottal hingal yaare hojomaji joyyi taw koye dawal gadnal toon to Allianz Arena ngal Bayern de Munich ay goto noon heɓan ko wiyete logol ceerno Saydou Ba ha hande men certainement ma yaaha toon to Ligue 1 mbo leydi France. ko noon tigui Seydi Diallo ceerno Oumar Diallo hettiyankoɓe radio aya o weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique paɗen ko toon to leydi France kalen ko fate Ligue 1 mo dowla France e ñalngu sappo e tati fiji jubbinaɗe kikiɗe hanki taw kadi ko ɓeeɗo wiyeteɓe Nice keeɓi jaɓɓade Bordeaux match o noon walla pottitel ngal gasiri kay ko ɗekki gotel pottitte jokki hande kikiɗe hande e waktuji sappo e jeeɗiɗi ne fayi hojomaji capanɗe tati taw kadi ko ɓeeɗo wonɓe leader mo Ligue 1 mo dowla France e ñalngu sappo e tati biji ko kamɓe tigui jeehi yilliyade ɓeeɗo wiyeteɓe Brest ɓe goni koye dawala ɗimmal ko wiyete mi-temps ko Brest kay heeɓi foolede loggel gotel e wondude ndiga e waktuji nogas ha joni toon to leydi France ceerno Oumar Diallo ene jokki toon e waktuji nogas taw kadi ko waktuji leydi France hawra waktuji sappo e jeenayyi ɗe leyɗele Afrique de l'Ouest ko ɓeeɗo wiyetede Nîmes jahata ha toon to Strasbourg Lille jaɓɓo Metz Dijon yaha toon to Monaco Angers jaɓɓo yaha toon to Reims kikiɗe e janggo e ñalngu sappo e tati weji ne jokki toon ha joni toon to leydi France taw kadi ko ɓeeɗo wiyeteɓe Rennes jaɓɓoto Amiens e waktuji sappo e joyyi taw kadi ko waktuji leydi France hawre e waktuji sappo e nayyi toon to Afrique de l'Ouest ha joni toon to leydi France Saint-Étienne ma yaha toon to Nantes e waktuji sappo e jeeɗiɗi ɓeeɗo wiyete Montpellier jaɓɓo Toulouse e waktuji sappo e jeeɗiɗi match ɓurɗo fadede ko ɓeeɗo tigui wiyeteɓe Olympique de Marseille jaɓɓoto ɓeeɗo wiyeteɓe Olympique Lyonnais e waktuji nogas e goho ceerno Oumar Diallo ko ɗum ɗo tigui woni kabaruji men ko tonguɗen toon to leydi France ma en gartu hen janggo so gueno haaji ko fate jencude ko musidɗo moon guiɗo moon Saydou Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Saydou Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma sen imima toon to Ligue 1 mbo leydi France hen toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu sappo e tataɓijo kikiɗan king sanga wattuji nogas e goho ɗi fawna e hojom toon to Dingra Saint-Bestian ko ɓeeɗo kay wiyete Real Sociedad kañum tigui jaɓɓino Leganés ngal ɗon pottal ko gotel woni kongal gayniri e ñalawma hande noon pottite jokkino taw koye ñalngu sappo e tataɓijo toon to La Ligue leydi Espagne hakkude ɓeeɗo wiyete Deportivo Alaves kañum tigui jaɓɓino Real Valladolid ko ɓeeɗo wiyeteɓe Deportivo Alaves kañum tigui foli Real Valladolid baluji tati wondude ndiga toon to Dingral Mestalla koy ko ɓeeɗo wiyeteɓe FC Valence kañum tigui jaɓɓino Granada ko FC Valence noon fooli kay Granada baluji ɗiɗi wondude ndiga e oɗo sanga to halten ɗo toon to Dingral Municipal ko Eibar kañum tigui jaɓɓi Real Madrid ngal ɗon pottali ngal yaare hojomaji sappo kono hay goto heɓani hen taw ko wiyete loggol e kikiɗe hande noon udda toon pottiɗe toon to La Ligue sanga wattuji nogas e goho ɗi fawani hay hojom ko FC Barcelone kañum tigui jaɓɓoto Celta Vigo ha hande noon toon to La Ligue mbo leydi Espagne heddoɗen e kikiɗe janggo ma pottite jokku toon to La Ligue mbo leydi Espagne
Espagne taw koye ñalngu sappo e tataɓijo sanga wattuji sappo e ɗiɗi fawana e hojom ko ɓe wiyete Mallorca kañum tigui jaɓɓoto Villarreal to ha wattuji sappo e nayyi ɗi fawana e hojom toon to dinguiral bineteɗo Bidia Marine ma kay ɓeɗo wiyeteɓe toon to dinguiral San Mamés yaafo ɗon ko ɓe wiyeteɓe Atlético Bilbao kañum tigui jaɓɓoto Espagnol mbo Barcelone toon to dinguiral Alphonse Pérez sanga wattuji sappo e jeetati fawɗi hojomaji capantati ko Getafe kañum tigui jaɓɓoto Osasuna e kiki janggo noon uddata pottiɗe toon to La Ligue mbo leydi Espagne sanga wattuji nogas e goɗi fawana e hojom ko derby Séville wulɗi diaw hakkude ɓeɗo wiyeteɓe Real Betis mbo Séville kañum tigui jaɓɓoto FC Séville ngal ɗon pottal noon ko sanga wattuji nogas e goho ngal watta toon to leydi Espagne e kikil janggo taw noon ko kamɓe tigui uddata ñalngu sappo e tataɓijo toon to La Ligue mbo leydi Espagne musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum tigui woni komin renna noon kabaruji meɗen coftal bali taw koye ɗemgal pular toon to Premier League mbo leydi Angleterre e wonde toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ha toon to Ligue 1 mbo leydi France ko ceerno Seydou Bane huppano haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo ketturi malaki joom yo jaam guena hirande